Kori janngen itten majjere, mo jannga hannde no aani. Kori janngen itten majjere, mo jannga hannde no aani. Toroɗen Allah yo fewnu en e laawol ɓen ɓe o neemini. Toroɗen Allah yo fewnu en e laawol ɓen ɓe o neemini. Nelaaɗo men Muhammadu, kori ñentinen mo ka golle ɓen. Nelaaɗo men Muhammadu, kori ñentinen mo ka golle men. Allahu ko reweteɗo men, Islaamu on ko diina men. Allahu ko reweteɗo men, Islaamu on ko diina men. Deftere men nden ko Qur'an, Muhammadu ko annabi men. Deftere men nden ko Qur'an, Muhammadu ko annabi men. Ŋatiren ñiiƴe ɗen sunna, bid'a e shirku woɗɗitoɗen. Ŋatiren ñiiƴe ɗen sunna, bid'a e shirku woɗɗi. Musidɓe am, mi salmini on e o suumaye, miɗo inna on Ramadan Mubarak. No woyri ɗum noon, hiɗo anndi ko lewru wallindirgol e annditindirgol. Miɗo yaadi noon ɗo e United Zone Fulɓe, hiɓe jokkere enɗan ɗan fii ndaarugol hono ɓe hewtinirta huntaareeji ɗin ka musidal. Mi accida ɓe tun e mayko, président on Lamine Piili ɗo. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray on fof on hiwrama, on salminama. Haray min hiwro jama on fof, mi wi on fof Ramadan Mubarak. Haray hannde United Zone Fulɓe no immini min argol ɗo fii hiwragol jama on, hiwragol pulaaku, hiwragol mokobaaɓe pulaaku ɗo e battane ndu lewru suumaye. Haray noon anndi koko min wowi waɗde hitaande kala, haray miɗen wowi yahude min hiwro mokobaaɓe daraniiɓe pulaaku, o mokobaaɓe kadi min jonnita ɓe kadi teddungal e battane kadi golleeji e ko ɓe daranii kadi fii ngol leñol. Ɓay ɗon anndi United Zone Fulɓe ko association dariiɗo fii wallitagol o pulaaku, aada e cosaan e wallitagol kadi jama on fof kadi ka nder leydi Gambia ɗo haa e caggal leydi Gambia. Jooni noon hannde miɗen hewti ɗo ka Koto Umar, e kanko e sonna makko Hajja Aysa, argol teddinirgol ɓe ɗum ɗo, e jonnita ɓe kadi teddungal, dooma ɓe kadi duwa e dental ngal. Hara kadi ɓe wondi ɗo kadi e jaajiraaɓe maɓɓe ɓen e famille maɓɓe on fof, ɓe fof kadi ɓe waawi men jaɓɓaade ɗo. E kamɓe kadi ɓe weltanaama fota ko wonaa seeɗa, haray kadi ko anndingol on tun, hara United Zone Fulɓe no annditi on kala ka ɓe woni, e kala ko ɓe yehi, hara kadi no weltani on kadi ko bambuɗon kadi dental ngal. Haray dental ngal wi'aaka ko arɗo tun woni toon, on tun jogitoto dental ngal. Kono kala sutenewo dental ngal, tambito du'ano dental ngal, haray United Zone Fulɓe kadi haray no annditani on ɗon. E inchallah haray meɗen weltani on fota ko wonaa seeɗa, meɗen doomi kadi du'a e battane e programme ji ɗin fof e sukaaɓe ɓen fof. Haray meɗen tori on du'a, haray ko ɗum addi men ɗo hannde e ko teddinirgol on o sunna kadi ɗo. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray adi men yetti Allah subhanahu wa taala, kanko tawnuɗo en o suumaye ɗo. Ko du'inoɗen hari ko yo Allah tawnu en e battane moƴƴe, you know, tawna en kadi e suumaye aroowo, kono buy torino ɗum ɗon, kono Allah okkaali. So enen tawɓe suumaye on, haray ko e yettu Allah subhanahu wa taala, tawneede o suumaye ɗo. Haray yo Allah jaɓan en dewe ɗen, inchallah, o yaafano en bakkaatuji ɗin. United Zone Fulɓe, ko yettude Allah. Kamɓe, so ndaari darandeeji maɓɓe ɗin no ɗuuɗi, ballal wallitagol jama on, hiɓe wakkili e muɗum moƴƴa. So ndaari vision maɓɓe e mission maɓɓe, o taway haray ko ɓe philanthropists, because kala boniraaɓe e programme ji ko ɓe watta ɗo fof, jawdi ko ɓe heɓata ɗon ɓe mooɓa. Na fii hoore maɓɓe. Yettude Allah, Allah no arsukude ɓe moƴƴa noon kadi. Hiɓe gollude e jama on kadi, compagnie ji buy no wallitaade ɓe. Kono ɗum fof ɓe waawno ƴettude ɓe waɗa e poosiji maɓɓe. Kono ko wallitagol sumiraaɓe en, you know, e heɓuɓe flooding wa ndiyan si liɓi cuuɗi en ko wayi won. So si ɓe waɗi ko wayi won ni, haray wonaali surprise e amen. Haray mi weltanii ɓe, haray ɗo ko ka mon, min jarni on, mi weltanike on. Yo Allah waɗu barki e movement on, ɓeyda. Ɓeyda moƴƴa, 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 inchallah. Ɓay haray ko jama on fof wonan ɗum ɗo. Yo Allah waɗu milliard ji, milliard ji, milliard ji. Eno naɓa compagnie on, movement on rather, to international. Mi weltani on moƴƴa, you know, yo Allah ɓeydu, ɓeyda, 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 waɗa waɗa milliard ji, milliard ji, inchallah, ko heɓon, ko walliron jama on, inchallah. Hara min weltanike on, on jaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray meɗen salminde jama wonɓe ɓen ɗo fof. Fuɗɗori ka jooma galle an, hewti ka njekeɓe am ɓen Nenne e Fatmata Ba Saho, United Zone Fulɓe, e ɓe jaajiraaɓe amen ɓe GRTS ɓe annduɗaa hino datti dari ɓaawo fayɓe ɓen fof no hollude men laawol. Haray noon, o arugol mon ɗo, honestly, ko surprise. Mi waɗaano expect. Kono noon affaire United Zone Fulɓe waɗata goɗɗo surprise. Always hiɗo mari initiative ji mon. No président wi'iri on, no wo ɗuuɗa, kono teddungal fanɗata. Yo goɗɗo jooɗo tun anndita ma, ma miijo fii ma, ɗum ɗon is more than enough. Hara effort mo waɗɗon on iwgol to rondo ɗum ɗo adda, ɗum ɗo is more than millions to us. Haray meɗen weltani on, meɗen jarni on, meɗen du'ani on. Na hannde kadi noon fuɗɗuɗon waɗde ko wayi ni ka amen. Ila yiiduɗen, Allah no anndi, haray ko ɓantaare tun woni yeeso, hakkunde men. Teddungal e ɓantaare, haray lan toro yo Allahu lan ɗon ɓeydu ɗum ɗon hakkunde men, inchallah. No yi'i koyɗe mon ɗen, no yi'i darande mon ɗen, no yi'i golleeji mon ɗin. Hiɗo weltana ɗon du'ana. Allah no anndi it's too much. Mi annda exactly what to say, kono haray meɗen weltani on, meɗen du'ani on, meɗen wi'a yo Allah waɗu njoddi aljanna, ɓeyda giggol ngol e yurmeende nden hakkunde men, naɓira dental ngal yeeso haa annden e waaway nafude jamaa mo anniyani ɗen on fof, parce que ɗe nafude buy nii nii, kono sago men ɓuray ɗo. Mi hiwro jamaa on fof, sina haray meɗen welti tigi tigi wonaa seeɗa. Eey, gila men yi'i o ɗuma ɗo, alhamdulillah. Ko teddungal woni hakkundeeji men. Allah ɓeydu teddungal ngal, ɓeyda jokkere enɗan men. Allah ɗon heɓu toon fus ko anndaa ko gacce. Allah waɗan en jam, waɗan ɗum kala julɗo moƴƴo. Wonɗon waɗde ko kadi no moƴƴi, o sadaka ɗo, alhamdulillah. Eey, fof no welti. Ko ɗum ɗo haani ko goɗɗo foti waɗande. Neɗɗo si tampi, wallon mo. Si neɗɗo jogii annde, wallon mo. So goɗɗo kadi on annditi kadi, goɗɗo kadi ɗum ɗon kadi haray fof no welta. So menen da, sina du'agol tun, min weltike. E goɗɗo mawɓe inta ko weltiɗa wonta are haɓɓe lan. Min weltike teddungal ngal no feƴƴiti. Min ɓaw noddi lan jooni, on lan ɓeeɗo are, mi waɗu surprise sa. Alhamdulillah, min weltanike on foti. Min weltike haa min alaa ko min haala. E on jaaraama, albarka, albarka. So mo annditima ɗum ɗon ko fof. E minen weltani on fof, minen weltani ɓe Hajja Kajjatu ɗa kadi ko mawɓe, ko moƴƴuɓe. Ɓe moƴƴi haa min neeɓi anndondirde ko Allah kon, ko teddungal toon e hakkundeeji men. Haray on jaaraama, min weltike foti wonaa seeɗa. Ɗum ko buy, onon yawi kono ko buy. E ko galleeji buy feƴƴa si araa ɗo. So goɗɗo annditima rek, Natiren ñiiƴe ɗen sunna, bidi'a e shirku woɗɗitoɗen. Bidi'a e shirku woɗɗitoɗen. Bidi'a e shirku woɗɗitoɗen. Kori janngen itten majjere, mo jannga hannde no aani. Kori janngen itten majjere, mo jannga hannde no aani. Toroɗen Allah yo fewnu en e laawol ɓen ɓe o neemini. Toroɗen Allah yo fewnu en e laawol ɓen ɓe o neemini. Nelaaɗo men Muhammadu, kori ñentinen mo ka golle ɓen. Nelaaɗo men Muhammadu, kori ñentinen mo ka golle men. Allahu ko reweteɗo men, Islaamu on ko diina men. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ko min Lamin Piili, ardiiɗo dental United Zone Fulɓe. Haray min hewti ɗo ka mokobaaɓe men tedduɓe e kummaluuɓe men e nder leydi Gambia ɗo, e ko innetee dal international. Haray meɗen ka Cheikh Docteur Ceerno Oumar Bari. Min ari ɗo salmingol ɓe innde dental ngal United Zone Fulɓe on e battane ndu lewru suumaye e dooma kadi du'a. Ɓay haray dental United Zone Fulɓe no mari mawɓe e ɓe anndanta ko ɓen ɗon woni du'anaade dental ngal, ko ɓen ɗon woni waɗde advice dental ngal. Haray si mi yehi haa min majji, ko ɓen kadi min noddata ɓe holla men laawol. Haray noon goɗɗo a duwaaka yejjitude mawɓe ma ɓen, ɓay Allah waɗi ko aada inna e cosaan, aada e cosaan pullo no tawa e innegol teddungal. Ko ɗum ɗon haray woni ko jamaa on mari, ko ɗum ɗon kadi woni ko mawɓe amen ɓen kadi woni ko janni men. Haray men ari ɗo fii torogol du'a e doomugol du'a e innde dental United Zone Fulɓe fow. Haray Awa, bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. E mi fuɗɗorte taw wernugol on, weltanagol on. E salmina on fow arɓe ɗo ɓen, délégation on no fotiri ni, ɓayri ko délégation mawɗo. Min jarna on kuuɗe ɗen, min weltano on kadi. E no waawuno hara ko gooto tun arno e ɗiɗo tun e innde e association wa'a wasi ko fow arno. Kono waɗa o délégation ɗo fow ɓuri hollude wondema tigi tigi on e association Zone Fulɓe no dari e ko tiiɗi, e ko men anndi. O majjaa e ko goonga, ko men innata kon e ganndal, e ganndal ko men acciri tokosooɓe ɓen. Menen ko ɗum ɗon men anndunoo. Ɓe inni wo ko goɗɗo waawi janngude wo hannde, woni ko jannde annasaara, woni ko jannde diina. So majjii ka senngo e teddungal ko annduɗen kon enen, haray o majjii laawol. E teddungal non mawɗo, wonaa hay okkugol mo, hay ko annditugol mo ara salmina mo tun, ko teddungal moolanaangal, ɓurngal, hay fus alaa ko ɓuri ɗum. Fewndo min ko mawɓe an hooti Gine, mi iwayno ɗo, mi yaha ton holidays. Wonde mi tampay buy on sumaati. Hari on sumaati télévision, téléphone alaa, télévision alaa, internet alaa, ɗum fow ko no welanaa dal mo alaa. Awa, iwgol nun ɗo yaha ton waɗayno wonde jonte ɗiɗi e laawol. Laawi ɗin moƴƴaano. Kono ko mi yahata ton kon fow, ko goɗɗum mi annditi. Ko yaayi an, jaajira ben an yewtimmi, haa hannde mi waawaani ɗum yejjitude. O inni wo Ceerno Umar, o inni, mi inni naam, o inni a laɓɓi du'a, a laɓɓi sadaka. Kono alaa ndaha ko waawɗaa lootaade hannde ma, du'a ko waawɗaa heɓude jaabo ɓuri iwgol ka wonɗaa ɗon, wayra mawɓe ma ɓen hitaande, ara tawa ɓe, ɓe yi'a ma, ɓe werna ma, ɓe wulla sabu fii hiɗa neeɓuno ɓe yi'aani ma. Ɓe du'ano ma. Sifa on du'a ɗon majjataa. Ko on sumaati mi anndi jaka teddingol mawɗo mum, anndita mo, ara salmina mo, jaka ɗum ko buy, ko laɓɓere du'a. Tun tun a heɓi du'a. Awa, mawɗo non ko annditeede rek, ko mi wi kon. So a ari a inni mo, mi salminii ma hannde. Ma hannde ɓayri téléphone no woodi, a noddi mo, a inni miɗa salmina ma, ta naala ton no ɓanndu nun. Ɗum ɗon tun haray yoni. Parce que mawngu si ari, ɗuuɗuɓe haray no jokki haajuuji goo, mawɗo no lutti ka galle. No mawngu ngun ɓeydori woo, ko ɗum mawɗo on, goonga maɓɓe wonta e wula. Ko ɓurata welde e makko hannde ko mo yimɓe makko ɓen, e siɓɓe makko ɓen, e anndituɓe ɓen ara salmina mo. Awa, ko waɗɗon ɗo kon, mi weltanike on. On waɗi ɗum kadi e fewndo suumayee, fewndo ka ɗum haani waɗude. Ɓayri fewndo suumayee hannde, ko en anndi, ko mo bee yo annditu oya. Eey, annditugol oya on no moƴƴi, annditugol kawtal maa ngal no moƴƴi, annditugol jamaa on no moƴƴi, annditugol umma Islaam on no moƴƴi, annditugol musiɓɓe maa ɓen no moƴƴi. Ko addi ɗum kadi, ko ɓayri Islaam ko ɗum ɗon ɓurta immi fii mum awa. Enen fulɓe men non, Allah no okkori en enen, Islaam mum hiɗen duumi e mum. Hiɗen laɓɓa ganndal e mum, hiɗen hoɗa, hiɗen wuuri e mum. E ko an enen hoolora hannde. Allah no waɗi kadi enen ko hoolora hannde, si ko West Africa ɗo, fii affaire diina Islaam. Ko enen imminno fii diina Islaam, ko enen ñiiɓinno diina Islaam, ko enen darni diina Islaam, ko enen tuubini ɗuuɗuɓe ɗo. Awa, hannde Allah ko enen anndiri ɗum. Ɗum kadi non ko teddungal moolanaangal, kono kadi ko no fawi en hannde wona hara ko e me'en yimɓe ɓen ñemmbinta. Ko waɗɗon ɗo kon haray, tigi tigi on sukaaɓe leƴƴi goo, no gasa si yii ɗum weltoo, ñemmbina on. Inna e ɓee ɗo ko woni waɗde ɗo kon tigi tigi koko haani no labaa. Hay si tawii na e diina, ɗum no labaa no foti. Paykun yaha inna mawɗo mum, miɗa ari salmingol ma, e annditugol ma, ɗum ɗon tigi tigi on alaa ka haaɗi. E ko labaa. E ɗon noon, si tawii noon waɗiraama e innde diina, si waɗiraama e innde leñol, haray ɗum kadi no foti. Awa, ko weltangol on, e du'ano on, e Allah okkora on, onon kadi duuɓi buy. Allah waɗa on mawɓe teddinaaɓe. Allah waɗa en mawɓe tedduɓe. Allah okkora on e kala ko annduɗaa goɗɗo no laɓɓa ɗo ko nafata ɗum aduna e laakara. Woni ko e senngo ganndal e senngo laamu, woni e senngo jawdi. Yo Allah okkor on haa timma. Yo Allah dandu en kadi enen ɗo fof, kala ko lorrata en. Danda musiɓɓe men ɓe fof, danda jamma on fof, danda leydi ndin fof. E laamiiɓe ɓen, yo Allah fewnu ɓe, hewkanoo ɓe yeeso. Allah hollu ɓe laawol, hara kamɓe kadi laamu maɓɓe ngu wona laamu nafayngal. Yo Allah weeɓinan ɓe e ko ɓe jogii kon. laamu ko ɓe wondi e mum kon. Ɓayri si laamu moƴƴi, hara yimɓe ɓen no welti. Si ɓuttu waɗi, hara yimɓe ɓen no hetti. Awa yo Allah okkoren on ɓuttu ɗon. Allah yaajina en arsikeeji ɗin, dumbana en kata e kasara. Yo Allah jaɓan en o suumayee ɗo, kala ko wona e juuleede ɗo, no du'ee, no toree, Allah jaɓan en fow. E kala ko annduɗaa no moƴƴani ndi leydi, yo Allah okkor en. E tampuɓe ɓen, yo Allahu ittan ɓe tampere nden. E wonduɓe e heege ɓen, yo Allah okkor ɓe ko ɓe ñaama. E wonuɓe e lorraaji ɗin, yo Allah ittan ɓe lorra on. Faalaaɓe golle ɗen, yo Allah yaajinan ɓe feere haa ɓe waawa heɓude golle. E wonɓe yaltude ɓen, no laɓɓoya, yo Allah weeɓinan ɓe, danda ɓe seytaane e mum, danda ɓe boneeji e mum. Yahunooɓe ɓen kadi, yo Allahu firtan ɓe arsikeeji ɗin. E kala feƴƴinɗo kadi hakkunde ɗo, yo Allahu yaafo mo, yaafo bakkatuuji makko ɗin fow, okkora mo aljanna. E ɗum ɗon ko kiɗɗi e kesi fow, yo Allah okkor ɓe aljanna. Allah yaafanoo ɓe e kala bakkatuuji ko ɓe waɗi ɗo. Enen luttuɓe ɓen, yo Allah fewnu en si ƴettita en. Yo Allah dandu en kata e kasara. Yo Allah dandu en bone e bonireede. E ɓeynguureeji men ɗin, yo Allah fewnu ɓe. Yo Allah yaajina en arsikeeji ɗin. Yo Allah ittan en ngantuuji e tampereeji ɗin fow. E nder aduna Allah on fow, kala ko ummaaji men ɗin woni, yo Allah weeɓinan ɓe haajuuji ɗin. Yo Allah ittu ɓe tampereeji wonɓe e tampere ɓen fow. Yo Allah addan en ɓuttu ka nder aduna on ɗo. Yo Allah yaajin umma on. Yo Allah yaajin umma on. Yo Allah waylutu ɓernde yimɓe ɓen, haa ɓe rutta e ko annduɗaa ko ɗum woni ko feewi, ko moƴƴi. Hara yimɓe ɓen fow wonay fottuɓe, hara wonay wonduɓe e jam e salam. En torike ɗum Allah, ko Allah okkorta ɗum. En torike ɗum Allah e nder ɗe balɗe suumayee. En torike ɗum Allah e o jemma Laylatul Qadr hewtoowo ɗo. Yo Allah jaɓan en du'aaji men ɗin fow, okkoren ko faalɗen kon fow. Awa, on weltanaama, on weltanaama onon kadi Zone Fulɓe tigi tigi on. Yo Allah yaajin arsikeeji mon ɗin, yaajina on feereeji ɗin. Ko wonduɗo e mum kon, yo Allah wonu ko ñembintee. Hara sukaaɓe goreeɓe mon ɓen fow woni ka won, ko fulɓe, wonaa fulɓe, ɓe fow ɓe ñembina ɗum. Kamɓe kadi Allah okkora ɓe teddungal mo ɓe torotoo ngal, e annditugol musiɓɓe mum ɓen, annditugol mawɓe mum ɓen, annditugol yimɓe ɓen fow. E ko wonɗo e waɗde ko onon kadi tigi tigi on, e ko yettere Allah buy. Si min nanii ɗum, min weltoto. Hara meɗen weltii ko tawni men e mum kon. Onon kadi yo Allah yaajina on arsikeeji ɗin. Minen kadi min weltike tawata ɓe on tawaama e suɓaaɓe yeheteeɓe ka mum. E Allah jaɓu duwaaji ɗin. Accan onon kadi yeeso men haa ɓooya juuta. Okkaren ko faalɗen, ndenden ko huluɗen. Hara on jaaraama. Ay, ɓaawi ɗo e men defude naɓa no weeɓaani, tawi ko sunna kati on non. Eyi, inchallahu. On jaaraama. Koni ñantinen mo ka golle men. Allahu ko reweteɗo men, Islaamu on ko diina men. Allahu ko reweteɗo men, Islaamu on ko diina men. Deftere men nden ko Qur'an, Muhammadu ko annabi men. Deftere men nden ko Qur'an, Muhammadu ko annabi men. Ŋatiren ñiiƴe ɗen sunna, bid'a e shirku woɗɗitoɗen. Ŋatiren ñiiƴe ɗen sunna, bid'a e shirku woɗɗitoɗen. Bid'a e shirku woɗɗitoɗen. Bid'a e shirku woɗɗitoɗen. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray meɗen salmina on, jarna on, weltano on. Haray ko immorde e United Zone Fulɓe woni hewti ka men ga. E ɗum ka suudu Mariama Teranga. Woni ko menen hewti ga jarnugol mo, weltano mo e batte golleeji ɗin. Sabanne makko o darani kon pulaaku. E meɗen hewti ga, hewtiri o sunna kadi. E ka men ga, jarna mo, weltano mo, lanndo mo, so tawi mo hoorude e jam. E aray ko ɗum woni ko hewtini men ga. Assalamu aleykum wa rahmatullah. E Mody Moutar, koko wiɗa kon, miɗen yaadi ɗo e pression e executive members ɓe goo, e fii hewtugol adda sunna kati on. Haray miɗo anndi min acciray on tun konngol ngol, ɓaa ka yehete ton no ɗuuɗi. Bisimilla mon. Minen ɗo ko min esiraaɓe Mariama, ko minen e makko wondi ɗo. Haray min weltike moƴƴa. Yo Allahu lanɗo on waɗan en sadaka jaɓaaɗo. Hawrita kadi en fof ko en huunde wootere. Min weltike moƴƴa, min weltori sunna kati on. Haray yo Allahu lanɗo ɓeydu ka iwi ɗon. Firta arsikeeji ɗin, ɗum ba masiibooji. Haray kadi meɗen weltani kadi ɓeynguure Mariama Diallo. Fota ko wonaa seeɗa esiraaɓe makko, moodi makko haa e bolonda on ga fuu. Haray ɓay tawde kala ka wiɗa goɗɗo no yalti ka yaasi no wallitoo jama, annde haray no woodi ɓe o acci ɓaawo. Haray ko ɓen ɗo woni tugalal makko ngal. Haray meɗen tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah ɓoynu ɗon haa ɓooya juuta. Waɗan en lewru suumaye ndun, lewru suumaye jaɓaaɗo. Haray kadi men ɓeyda on kadi encourage ude moƴƴa ɓay e gollugol sonnaajo wonaa ko weeɓi. E kono haray men weltan ɗon kadi fota, fota, fota ko wonaa seeɗa. Ɓay hannde buy no waawi gollude sifa ko Mariama gollata kon, kono hara mawɓe maɓɓe ɓe waawaa ɓe accitude ɓe yaha ɓe wallitoo jamaa on. Haray ko ɗum waɗi haray men waawataa ronkude o weltanaade, jarna on, du'anoo on, encourage on. Ɓay e kan kadi mo wakkilanii jamaa on piiji buy, himo wallitii kadi jamaa on piiji buy. Haray non bani Aadama on ko golli woo ko Allah subhanahu wa taala yoɓata mo. Baraaji non no ɗuuɗi dame. A yi'ay goɗɗo no wona ɗo sabu goɗɗum, hara on ɗon no yaha no golloya huunde to, hara baraaji no arde tawda ɓe ɓe fuu. Haray dental ngal kadi ko jonnitugol on kadi teddungal ɓay, haray ko minen fuu woni gollude programme ji zone fulɓe ɗin. So yii hannde goɗɗo sumirte, men yaha men waawa ƴettude ko yahata guluuji 25 men jonna o tigi, e goɗɗo heɓa problème men wallito yeru ko men waawi woo. Ɗum ɗon fof ko fii jokkirɗum enɗan. Hara United Zone Fulɓe kadi ko ɗum woni ko darani. Ko fii jokkugol enɗan wallito. Innaale noon kadi ko pullo tun ma ko oɗo tun. Kala ka problème woniri, Allah subhanahu wa ta'ala kanko sa walli tun, o yoɓete njoddi ndin. Haray ɗo weltana fota ko wona seeɗa ɗon duwana ɗon jarna hara kadi. Men tawaali mo ga kono men tawi ga mawɓe makko ɓen. Haray ko ɗum woni wayi si men tawi mo ga. Haray ɗon on hiwranto men mo moƴƴa. Kori janngen itten majjere mo jannga hannde no aani. Kori janngen itten majjere mo jannga hannde no aani. Toroɗen Allah yo fewnu en e laawol ɓen ɓe o neemini. Toroɗen Allah yo fewnu en e laawol ɓen ɓe o neemini. Nelaaɗo men Muhammadu kori ñentinen mo ka golle ɓen. Nelaaɗo men Muhammadu kori ñentinen mo ka golle men. Allahu ko reweteɗo men, Islaamu on ko diina. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray men hiwrike on ɗo, men salmini on. Haray ko min Lamin Piili ardi ɗo dental United Zone Fulɓe. Haray noon miɗen ardi ɗo e hooreejo Islamic Council on Ceerno Muktar, e secretary amen on ɗo, editor amen on, Mister Rima, kañum ma e Fatmata Binta, speaker amen on, e secretary general on Jamilatu, e yumma amen Tanti Kajjatu, GRTS. Haray ko mawɓe daraniiɓe United Zone Fulɓe, darani kadi pulaaku, darani leydi ndin fof e yimɓe ɓen fof, jama on fof. Hara kadi e wondir kadi e Ceerno Mbaalo, kamɓe kadi from Fulɓe TV, kamɓe kadi ɓe salminaama fota ko wona seeɗa. Hara hannde min hewtii ɗo ka His Excellency President Maître Alassane Kamsel, Gambia. Min hewti ɗo noddugol, neldugol ɓe sunna kati dooma duwa e maɓɓe. Haray hannde United Zone Fulɓe ina yo yaltu jonnira sunna kati mawɓe men, waliyaaɓe men, ɓe anndanta ko yiɗuɓe leñol ngol, daraniiɓe fii leñol ngol, cende ɗen fow, yiɗi kadi leydi ndin, yiɗi jamaa on, yiɗi kadi diina kan. Haray ko mawɓe ɓe men hormorta duwa, ko mawɓe kadi ɓe men doomirta kadi conseil. Haray so nani United Zone Fulɓe, haray wonaa menen ɓe wonɗo yiwde ɓen tun ka teleeji ma nokkeeli goo. Ma ɗum piiji ɓe o yiyay meɗen waɗa, hara ko conseil ji mawɓe ɓen, kamɓen tan men yehe waɗon ɗum ɗon men waɗa, tawa jama on fof no welti. Ko ɗum waɗi si men noddi kadi on taway kadi jama on fof kadi no aray nooto. Haray huunde nden ko kala ko anndanta no mari barke, Allah nawray ɗum yeeso. Hannde noon menen men alaa ɗo ɓuri mawɓe amen ɓen. Ko ɓen kadi men hormorta, ko ɓen kadi men doomirta duwa. Ɓay men anndi duwaaji maɓɓe ɗin kadi koko jaabotoo. Haray gila day one, fewndo ko min sincunoo dental ngal, gila nde meɗen wondi, hiɓe waɗande men duwa. Alhamdulillah, kadi duwaawuji ɗin kadi no jaabaade. Haray ɗen anndi noon duwa no yonata. E sowno kala o tigi no duwa arde dooma duwa, anndita ɓe, hiwroo ɓe kadi, jonnita ɓe kadi teddungal maɓɓe ngal. Haray hannde ko ɗum ɗo woni e ko addi men ɗo. Hara mi salmindini on e délégation mon ɓe seenoduɗon ɓen fof en général. Ko ɓuri raɓɓiɗude kon, haray ɗum ɗo na e fuɗɗude woni hakkunde men. Hino woowi. Kono haray ko yi'uɗon e an kon haa ɓannitoɗon lan, udditanɗon lan laawol fii no ɓattondiren, no weltini mi moƴƴa. Ko wonɗon ton, Hiɗon miijitaade fii an, ɗum no welimmi. Ko teppere mon iwi ton ari haa hewti ɗo, hino welimmi. Kono tawata kadi hara on waawi neldude lan kadi, ɗum ɗon feƴƴiti e ka mi waawi wi'ude. Si wonaa haray ko sabi Alla e Nulaaɗo woni ko weldirɗen. Mi yi'ii dente buy, yimɓe buy udditanii lan dame naatugol e dente mum. Kono ko mi yiiri nde mojobere ɗo, ko United Zone Fulɓe, mi meeɗaali ɗum yiirde woɓɓe goo. Ɗum ɗon, hay si naa e tawnde mon, mi yewtay ɗum ɗon. Ɓe mi yewdata e mum, hino anndi. Ko wiyetee mojobere jokkere enɗan. Mi woowaa, mi meeɗaa yi'ude sifa ɗum ɗo. Haray ɗum ɗon no yonimmi, no weltinimmi. Jooni on tigi faydi, piiji buy on tigi waawataa dogande ɗum nokkeeli goo. Kono yo on anndu hay si en wondaa kala ka tummbondir ɗo, yo on anndu hiɗen wondi ka wonki. Ka mi du'anto hoore an ɗon, mi du'anoo ɓeynguure an nden, miɗo du'anii on, on fow nder ɗon. Mi alaa e senndude. Ko suɓiɗon lan kon e hakkunde yimɓe ɓen fow, min kadi ɗum ɗon no yonimmi. Tagaaɗo ko waawata ɗum yonude ko teddungal. Si tawii goɗɗo no waɗande ma huunde nde a yoɓataa mo, ko yaa annditan mo. Ko ɗum ɗon tun waawɗaa mo yoɓirde. Donc, haray ko yi'uɗon e an kon ɓuri ko yi'uɗon e woɓɓe goo kon, haa ɓannitoɗon mi, min kadi ɗum ɗon hino welimmi. Hannde hiɗon ɓanniti ɓeynguure an nden fow hino e binnde mon. Ɗo hannde haa famille amen on fow ka woniri ɗo hino anndi hakkunde an e United Zone Fulɓe. Donc, haray min kadi ɗum ɗon hino weltinimmi. Haray ko mi waawi wi'ude ko miɗo torii Alla yo Alla jaabin ko wona e du'eede, du'aa'uuji moƴƴi ko wona ɗon e du'eede kon, du'aneede kon, yo Alla yottin ɗum. Yo Alla danndu bone ayɓe. Yo Alla danndu bone seytaane. Mi torike Alla wota seytaane heɓu geɓal hakkunde meɗen, hakkunde mon onon fow e ɓe on ɗon e naɓidude. Jaaja Kajjatu ɗo kadi, en ɓeyditanay ɓe du'a. Kamɓe kadi yo Allaahu on ɓeydu martaba on, ɓeyda cellal ngal, waɗa barki e ɓeynguure nden. Yo Allaahu junnu balɗe, moƴƴina battane. Kala ko rewɗen yo Alla jaɓan en. Kala ko faljuɗen yo yaafor en sabu Nelaaɗo Alla. Alla wota ndaarir en jikkuuji men ɗin, yo yaafor en sabu yurmeende makko nden e ko o yiɗi Nelaaɗo Alla e teddude ndu lewru ndu wonɗen e mum ɗo. Mi faydi, mi waaway hattude wa ɗo. Sabuna United Zone Fulɓe kay, machallah. Yo Alla nawru yeeso. Yo Alla nawru yeeso. Mi torike Alla yo Alla o addan en ɓuttu e neweende e nantondiral ka nder galleeji men. Yo Alla addu ɓuttu e neweende e nantondiral ka nder ɓeynguure meɗen. Yo Alla okkor en ko waɗa barki. Yo Alla danndu ko alaa barki. Yo Alla danndu bone seytaane. Bi jaahi Rasulillah, indallahi nasrun minallahi wa fathun qarib wa bashiril mu'minin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Musidɓe men anndintinan toon, meɗen yaade e United Zone Fulɓe ka naɓugol huntaariiji. On jaaraama ko jokkuɗon men kon. Haray Alla winndan en baraaji en fow. On ko diina men. Allahu ko reweteeɗo men, Islaamu on ko diina men. Deftere men nden ko Qur'aan, Muhammadu ko annabi men. Deftere men nden ko Qur'aan, Muhammadu ko annabi men. Ŋatiren ñiiƴe ɗen sunna, bid'a e shirku woɗɗitoɗen. Ŋatiren ñiiƴe ɗen sunna, bid'a e shirku. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Haray ko min Binta Diallo, speaker number 2. Haray ko minen wa United Zone Fulɓe hannde yaltunoo ɗo jonnirgol fii iftar on. Haray men yehii noon nokkeeli buy, jooni men hewtii ɗo ko Honorable Seeku Mbaalo, advisor His Excellency Adama Barrow. Eyi, machallah, speaker on wooli ɗon seeɗa, kono alhamdulillahi ko noon tan waawi wonirde. Woɓɓe ɓe men tawata ɓe, kono ko huntaari Honorable Seeku Mbaalo on ni. Haray o kooliiɗo, men du'ondiri e makko. Machallah, men taw madame on no ka kuri. Islaamu on ko diina men. Allahu ko reweteeɗo men, Islaamu on ko diina men. Deftere men nden ko Qur'aan, Muhammadu ko annabi men. Deftere men nden ko Qur'aan, Muhammadu ko annabi men. Ŋatiren ñiiƴe ɗen sunna. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajja en. Haray men salmini on, men hiwrike on. Hara mi inno Ramadan Mubarak. Amin, amin. Awa, hara meɗen immori United Zone Fulɓe argol ɗo salmingol on. Dooma du'a hiwro on kadi e lewru suumayee ndun, nelda on kadi sunna kati. E weltano on kadi fota battane darande mon e senngo dental ngal United Zone Fulɓe. E ko darani ɗon kadi jama on fow. E senngo kadi parti kadi position mo wonɗon on président de femme de UFDG. Hara kadi weltano on kadi ngon senngo ɗon. Haray United Zone Fulɓe hannde ɓe yalti fii hiwragol mokobaaɓe tedduɓe ɓen ka leydi ɗo, e tawaaɓe kadi e daraniiɓe kadi leñol ngol ka nder leydi ɗo. Min, min hewtu ga, min salmina on, min dooma du'a, min nelda on sunna kadi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray mi weltanike Allahu taguɗo lan jeyi men, mi weltanike mawɓe am ɓe, mi weltanike Zone Fulɓe, parti men ko dari e fii men kon e fii leñol ngol kon. Haray mi weltike, mi du'ike fota ko wonaa seeɗa. Mi weltike, mi weltike, mi weltorii on kadi. Allah tawni en hikka, yo tawnu en ko feewi, tawna en haa waawa si luttay, accida en haa ɓooya juuta, firtana en arkisaaji yaajuɗi, dagiiɗi, dumba masiibooji yiilotooɗi hakkunde leydi e kammu, okkindira en barkeeji, o dandina en haqqeeji. Barki rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nari wa qina azaba kulla shay'in. Barki rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadirun. Barki Allahumma rabbi salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ŋatiren ñiiƴe ɗen sunna, bid'a e shirku woɗɗitoɗen. Ŋatiren ñiiƴe ɗen sunna, bid'a e shirku woɗɗitoɗen. Bid'a e shirku woɗɗitoɗen. Bid'a e shirku woɗɗitoɗen. Assalamu aleykum, Oustaz en, haray min hiwrike on. Min immori haa United Zone Fulɓe, ari addana on ɗo huntaare. Comme E battane kadi weltanagol on kadi e du'anagol e tambitagol dental United Zone Fulɓe e golleeji kadi ko wonɗon gollande leydi ndin fow. Haray hitaande kala min yahay min ndaara mokobaaɓe tedduɓe, ɓe anndanta hara no darani jamaa on, no darani leydi ndin, hino gollande jamaa on bimbi e kiikiiɗe, jamaa on fow no nafitorde. Min yaha min nelda ɓe sunna kadi, min dooma ɓe kadi du'a e ndu lewru barkindu. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Haray min hiwrike on, e Lamin, kañum e Muhtar, kañum e Jan Kajjatu, e suddiiɓe ɓe arduɗon ɓen, Hajja Jamilatu waɗa kadi, e Fatmata Binta, e imminɓe on ɓen kadi. Haray hannde on arii ɗo Bakunda, ka Oustaz Mouhammad Saliou Ba. Haray ɗum ɗo wonanii men welo welo. Ɓe wiyay suudu wonaa ɗatal. Teppere nden tun ka on tigi, ɗum ɗon tun ko buy. Haray yo Allahu subhanahu wa taala yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Baraaji buy ino e maslan ardu ndun, kono ɗo en arde e mum, hiɗen yetta taw Allahu tabaraka wa taala tawnuɗo en ndu ɗo lewru, shahru Ramadan. Ɗen tori yo Allahu subhanahu wa taala jaɓan en ko hooruɗen kon, o newnana en kadi timmina lewru ndun e hoore jam, o jaɓana en kadi. Haray no woodi musiɓɓe men kadi ɓe wonduno ɗen rowani wano oo ɗo waktu. Allahu subhanahu wa taala tawnaani ɓe, ko en fow du'odunoo yo Allah tawnu en hikka, ɓe hikkike yeeso. Enen kadi aray lebbi ɗi en tawetaake. Aray ɗen nelda ɓen kadi du'a, en yejjitataa ɓe. Yo Allah hinno ɓe yaafo, yaafoda ɓe yaafaaɓe, waɗa aljanna werde maɓɓe. Haray Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, neldindiree, masalan, yani yiɗondiron, tahaadaw, tahaabbu. Ndi ɗo neldaari koko tabintinta giggol hakkunde julɓe ɓen. Kadi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hiɓe maaki wondema kala mo anndanɗaa hoore ma a waɗi ziyaara musiɗɗo ma, hara ko fii Allahu tabaraka wa ta'ala waɗirɗaa mo ziyaara, haray Si tawi woni a waɗi ziyara musiɗɗo ma, hara ko fii Allah waɗirɗa mo ziyara, wona haaju hay fuy woni ko ɗaɓɓirɗa mo. Ɗum ɗon le no ɗumani ɗo, ɓay onon on addu. On tanƴinaaki meɗen jonni on ɗo hay fuy. Aray hadis on himo waawa fireede e mon. Nela sa sallam ɓe maaki, "Man zara akhan lahu fillah, nadahu munadin, tibta wa taba mamshaka wa tabawwa'ta min aljannati manzilan." Haray goɗɗo nodday mo ka asaman, wi'a, "A laaɓi, yaadu ma ndu laaɓi, moƴƴi. Allah waɗaniima galle ka aljanna." Yo Allah waɗan onon zone Fulɓe, sabu o ziyara mon ɗo e ndu ɗo lewru teddundu, e sabu ko adduɗon kon kadi, yo Allah mahan en fow, maslan galleeji ka aljanna. Hadis tammo on kadi, e fii haa jooni ko yowiti e ɗum ɗo, ko huntaari woni ko adduɗon, haray meɗen anndi wonaa ɗum ɗo woni arano. E on waɗaniino men kadi certificate. Ɗum noon tun kadi ko buy. E wiigol men annditi fii ma hiɗa dara. Ko e ngesa noon Allahu tabaraka wa taala woni ko tawɗen. Kono weltingol kadi goɗɗo wonɗo e waɗde ko moƴƴi, Islam no yiɗi ɗum. So on ƴetti certificate mon, on addi, on jonni men. On wi'i, "Ha, ko wonɗon e golde kon, ko en fof wonɗon e gollande. Seede men weltanike on ɗum." Ɗum ɗon wonay hay si on, yo Allah dandu sumu. Ɗum ɗon koko on tigi accata ga, wonay kadi hakkunde men, ɗum ɗon kadi no waali. E balle goɗɗe goo kadi ɗe anndanɗaa hoore ma ko henndu ndun arno ñorti classiji ɗin ka Albirri Islamic School to. Ɗon kadi on nanuno, immi ɗon, arɗon, adduɗon. Ɗi duuɓi feƴƴuɗi ɗo fof kadi on adday sifa ɗum ɗo. Bal hannde on ari haa on hewti ka nder suudu ɗo. Aray meɗen welti. Kono noon Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Man sana ilaykum ma'rufan fa kafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukafi'uhu fad'u lahu." Nelaaɗo sallam ɓe maaki, mo waɗani on moƴƴere, onon kay yoɓitee mo sifa moƴƴere nde o waɗani on. Si tawi woni on alaa ko yoɓiton mo, du'anee mo. Meray men wi'a on, "Jazakumullahu khairan." Ko konngol raɓɓuɗungol, kono alaa ko ngol acci. Yo Allah yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Ɗum yo Allah jaabin du'a on. Si Allah jaabini du'a on, goɗɗo anndaa ko honnun soomi e ngol konngol ɗon, "Jazakumullahu khairan." Ara yo Allah subhanahu wa ta'ala yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Kadi Nelaaɗo sallam ɓe maaki, "Man fattara sa'iman kana lahu mislu ajrihi min ghayri an yunqasa min ajri sa'imi shay." Nelaaɗo ma kala huntinɗo neɗɗo hooruɗo, Allah okkay mo baraaji, sifa on hooruɗo mo huntinɗaa ɗon e hoore Allah ɗuytantaa mo baraaji fii ko an woni ko huntini mo. Haray ko adduɗon ɗo kon no mawni. Wonaa min tun woni ko hawrata e mum. Ko min e ɓeynguure nden fow. Te sinaa paykoy tosokoy koy fow haray no hoori. Awa ko adduɗon ɗo kon kala huntorɗo ɗum ɗo, baraaji ɗin Allahu subhanahu wa ta'ala yoɓay on, yo Allahu subhanahu wa ta'ala yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e njoddi. En hiwro kadi wakke Janka Jetu accutuɓe golleeji mum ka Maslan Fulɓe TV no yaadi e mon e mbaalo kadi. Haray en jarniiɓe, en weltanike ɓe. Haray ko e zaman ka du'a jaaboto wonɗen. Sabu nan Nelaaɗo maaki neɗɗo hooruɗo, du'a makko ruttetaake. Tentinii noon saanga ka o taƴata ɗon. Hay si tawi wonii na fewndo taƴugol, haray so du'ike Allahu subhanahu wa ta'ala jaabinay, haray yo Allahu subhanahu wa ta'ala yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Haray ɗen ka 10 kadi hakkundeeje, arane ɗen feƴƴi, hiɗen ka hakkundeeje. Ɗee ɗoo ɓuri moƴƴude 10 arane ɗen, ko fewndo ɗoo woni ko adduɗon nun. Haray ɗee 10 sakkitore kadi ko kanje ɓuri moƴƴude 20 e maslan adiide ɗen. Haray tinnagol e waɗugol ko moƴƴi, neldindirgol huntaariiji, ko e jokkere en ɗan woni ko jeyaa. Haray dente Fulɓe, e ɓe miɗa anndi kadi wi'aama tun United Zone Fulɓe, kono balle mon ɗen meɗen seediti, Janka Jetu kadi wonay seede, wondema na Fulɓe tun woni e hawrude e mum. Haray yo Allahu subhanahu wa ta'ala yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Allah tawni en hikka, yo tawnu en kadi duuɓi buy. Hara hiɗen selli, hiɗen sellira. Yer ko hooruɗen kon e ko heddii kon fof, yo Allahu subhanahu wa ta'ala jaɓan en. Faljereeji men e bakkatuuji men, yo Allahu subhanahu wa ta'ala yawtan en. En tawaama hikka, yo Allah tawnu en duuɓi buy. Hiɗen hiwro kadi président leydi ndin e ɓeynguure makko nden, ɗen torano mo jam. Yo Allah ɓeydan en ɓuttu e nder leydi Gambia, ɓeydana en ɓuttu kadi e leyɗeele julɓe ɓen fow, Palestine e Gaza. Hiɗen reeni sonja ko ɓe wondi kon e kala ka julɗo wona e tampineede. Yo Allahu subhanahu wa taala ñifu on gere wonɗo e waɗde ton. Ko wan non hannde aduna on fow no yiitidi, no men yewtidirta menen e Jan Kajjatu non. E aduna on fow yiitidi, goɓɓe waɗay ɗo gere, wi'a, "E, ko Arabu ɓen," kono aray haa hewta ma. O essence e ɗi ñaameteeji buy ko ton woni e iwde. Si ɓe sattiraama tun, aray haa tawa ma ka nder suudu. Ko ɗum waɗi kala ka gere woni e waɗde Ukraine to e Russia. En yii ko ɓe geri kon memi aduna Allah on fow. Ɓe Arabuɓe ɗo kadi, gereeji maɓɓe ɗin memi aduna on fow. Ɓay non koye lewru du'a ka jaaboto. Haray ɗen tori yo Allahu subhanahu wa taala ɓuttinan ɓe. Onon kadi yo Allah nawran on maslan ngal ɗo dental yeeso. Yo Allahu subhanahu wa taala maslan waɗu barke e mon. E ɓeyda barke e dental ngal e wonɓe ton ɓen. Haa tawata maslan ɓuray ni yaajude. Ɓay tun on heɓi seeɗa, e on seeɗa ɗon on wi on kafida e yimɓe ɓen, yo Allah ɓeydu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم تقبل لهم صدقاتهم. اللهم بارك لنا في هذه الجمعية، جمعية زون فلبة. اللهم وحد صفوفهم، اللهم وحد كلمتهم، اللهم بارك لهم في أرزاقهم، اللهم ارزقهم الحلال وبارك لهم فيه. ربنا تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا. اللهم كما بلغتنا شهر رمضان ووفقتنا لصيامه وقيامه، فتقبله منا على التمام والكمال يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. On jaaraama. Alhamdulillahi, woni yettere Allah. Sa yii caméra on no jokki on, na yiɗugol hollirgol ko waɗaton kon, kono ko yiɗugol jamaanu on kadi yo ñembu sifa ɗum ɗo. O yii e nder ko yeheten kon ko Ceerno Bari wi kon. Dambuɗe galle no heewi, kono sa hewti ka goɗɗo, hay sa addanaani mo haray o ko buy. Aw ko yettude Allah, haray ko ɗum ɗo men addanno on e programme Huntaari. Jaaraama ko jokkuɗon men kon. Haray miɗo yetta caméraman on, musidɗo mon Kadijatu Diallo yaade. Kori janngen itten majjere, mo jannga hannde no aani. Kori janngen itten majjere, mo jannga hannde no aani. Toroɗen Allah yo fewnu en e laawol ɓen ɓe o neemini. Toroɗen Allah yo fewnu en e laawol ɓen ɓe o neemini. Nelaaɗo men Muhammadu, kori ñentinen mo ka golle ɓen. Nelaaɗo men Muhammadu, kori ñentinen mo ka golle men. Allahu ko reweteɗo men.